weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to kay hayɗi to beelinaɓe to rindiaw to silla to sinthiou boumaka to jooke to nere to neriyel to wolum nere to wolum hatara to fondu to bagodina to ñaabina to ñaabina to abdallah jeeri to on takkusana to fonde eliman ko on takkusan juula ha to galle ceerno haadimo ceerno ndiaye ba to babaɓe ha to galle ceerno boubouye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie 13e édition ko fate kawguel ɓuura welde e sillude jangguel ɓuurana mo radio Mauritanie yuɓɓinta kala hitande fuɗɗima aseta hanki on to leydi Sénégal landa APR Macky Sall wondude mouvement Diomaye président 2029 ɓe ndendi kamɓe kala ɓe mbaɗi condamné ɓe kolori mette mabɓe no fewi e ko gudi musɗi kay ɗi militant Pastef kuccinno e biteɗo Serigne Moustapha Sy Al Amina to leydi Mali armée leydi Mali ɓe kolori tigui ɓe keeɓi dronaji kelsi kay jaaduɗi e jamanu ɗi hinde akinsi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Israël to leydi Russie to Ukraine to dowlaji tedduɗe Amerique to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuɗo jinneje wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe ardine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuɗo jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ganno bindi laaɓaɗo leɗɗe jadino ɓalla walla danwal kala ceerno Amadou Tijane Diallo Allah lubrimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe ustaraɓe dewago kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne yawna ɓe worɓe ustaraɓe goɗago yawɓe yitade koyemen jippiɓe leece wonduɓe prostate fiɗaɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji yaro wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawna ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe embauche weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno Amadou Tijane Diallo ko labde reedu komalaɗo wune omo tawi oɗo saaha joni to Paris laamugo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko numéro makko appel ko numéro WhatsApp ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mini kono wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mini ɓi ko ne wiye ceerno Abdoulaye numéro mbatta 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune newiɗo sanne sanne hewɓe kolliri guila jokkodiri e makko rafiji kewɗi ɗi jambe tan no ceerti hen ha laaɓi ceerno Amadou Tijane Diallo badden danɗo faade makko tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamirɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto Risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780
30 85 so tawi noon gonɗa koto wuro teddungo woni Madina Gounass jokkoditta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkoditta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkoditta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkoditta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkoditta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsi Boubessa jokkoditta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkoditta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗena gone dewo go lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosode ko miñi men sehil men Saydou Abouba koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani e dendagal cadruji e yontaɓe région de gorgol kala e oɗo sahare tawi keɓogal mawgal no fewi ngal keɓogal noon ko jaɓɓade hoorejo leydi ndi kay jillu makko ngu ɗamini wadde toon to région de gorgol tawi koye mbadi jilluji kay o ɗamini wadde e nder dendagal région ngaji ha kala gam ɓattitade population hettade caɗele mumen e andude kadi holko population ngaji ɗi ɓuuri hade jinde e oɗo saaha joni jillu ngu noon fuɗɗoto ko ñande jeetati lewru février darido hande ndu ko ñande hen tigui o ummoto to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o yaɓano to kay hayɗi kañum woni lamorgo région de gorgol ñande jeenayyi ndiyan noon ma waw joddade to kayɗi ɗo e dendagal cadruji kayɗinaɓe ardiɓe diwan kayɗi o kala mbaɓe mbaw joddade e mumen o yewtude mumen ko fate caɗele mumen ko fate kadi e gonka kayɗi ñande sappo nde noon o ummo toon to kay hayɗi holto o yaɓanta koye nder département de Mbout to Mbout kadi ma o joddo toon e ɓen tawi ko ardiɓe diwan o e yontaɓe Mbout département de Mbout kala o hetto caɗele mabɓe ñande sappo e goho e ɗon ñande hen noon koto wuuro teddugo Likseyba gorgol ko toon tigui o jaɓɓete to Likseyba gorgol ɗon ma waw joddade toon kadi e dendagal ɓesgu leydi ndi ɓesgu wuuro ngo kala e ha tenti noon e représentant ji ɓesgu wuuro ngo e ardiɓe diwan o ma waw joddade men e yewtidde mabɓe ko fate alhaali caɗele gonka Likseyba e département mum foof ñande sappo e ɗiɗi février noon ko ñande hen tigui o uddata jillu makko o uddita jillu ngu noon ko toon to département de Monguel ma o jaɓɓe toon kanko toon kadi ma wadno waɗi e dendagal département ɗi o yetti ɗi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kawguel tawi ko battowel sappo e tati ɓiwel kolol woni 13e édition tawi ko ɓuura sellude e welde ko janggata Qouranul Karim guel kawguel noon ko radio Mauritanie ene yuɓɓina guel kala hitande hikka nde noon kawguel ngel fuɗɗima aseda hanki capantati e goho lewru janvier e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie puɗɗogol golle ɗe noon waɗi ko yesso El Hassana Wula Meddou kañum woni ministre de la culture des arts de communication et relations avec des parlements kanko kadi woni porte parole du gouvernement yesso kadi biteɗo El Vadila Wula Siddati kañum woni jagogal kalfinagal ko fati diine e l'enseignement original jagorɗe ɗiɗɗi e kala noon kolliri tigui ɓe kollirama ɓe pamminama ɓe kollirama ɓe kettima toon explication ngaji kay holno kawgal ngel holno yarata eno yuɓɓinirte tigui eno ɗum golle ɗe lellori hitande hikka nde noon ko hitande hikka nde ɗon ko ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi capantato e naayo neɗɗo kañumen tigui woni ɗaftodiroɓe ngel ɗon kawguel e nder ɓen kadi tawe hen rewɓe kawguel ngel noon waɗat tigui koye nder dogue tati haralde tati kadi dogue tati woni 3 catégorie tawi haralde arwanine nde noon catégorie gadano o noon ko rendini ko renɓe Qouran o kaami Qouran o teddude deftere kamilu nde no woruno tawi ko renɓe ɗum ɓen noon tawi ko yaroɓe duuɓi 35 so tawi ko haralde ɗiɗaɓere nde noon ɓen noon ko renɓe kay feccere deftere nde woni renɓe kay ko
wiyete tagarde less ɓe noon tawi ko yaroɓe e duuɓi sappo e jeetati so tawi ko haralde tataɓire nde noon woni less ɓe ɓe noon ko sukaɓe tokkos ɓe yaroɓe e duuɓi sappo e ɗiɗi tawi kay jomumen en ndeeni kay ko wiyete encart woni tigui deftere qurana kamil nde so feccama pecce nayyi kay tawa hen feccere eɓe mbawi tigui eɓe kuñi ɗuma kawguel guel hikka noona kawguel hikka guel noon tawe hen sappo e jeegom suka debbo tawi sappo e jeegom suka debbo e nder ɓen rewɓe ne tawi en kadi rewɓe tawtornoɓe kawguel hitande rawane tawi kadi ko gañinoɓe kala gañiɓe noon e nder kawguel ngel ma keeb jeenari tawi ko koppereji enveloppe aji kewɗi haalisa no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Eli Wula Verika kañum woni ministre de l'équipement et des transports gendi Mauritanie kanko mo leydi Mauritanie kanko e nando makko mo leydi Sénégal biteɗo Déthié Fall kañum woni jagogal équipement mo leydi e transport mo leydi Sénégal ɓe baddi visite woni jillu mabɓe aseeda hanki o capantati e goho lewru janvier tawi ko visite d' inspection et d' information woni tigui yaade kay ƴeewoyde golle e hettoyade kay caɗele ko fate golle pewnugol oɗo pont tawi ko pont kay gonɗo hakkude Mauritanie e Sénégal on pont noon tawi hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal mo golle mum goɗɗoyi no fewi ɓe jewtidino ɓe joddima noon batu e comité tawi ko halfinaɓe golle ɗe wondude société kalfinaɗo kay magol oɗon pont wondude bureau de contrôle et d'étude halfinaɓe ko fate yuditade golle ɗe so tawi no ndewi lawol ɓe kumpitima noon golle ɗe guila caɗele kay keɓaɗe hen ha tigui to golle ɗe jarata foof ɓe kumpitima ɓe kawri kadi eɓe tawa commission on commission noon ko kala lewru ne wawa joddade hay sinno ko joddo batu hay soko par visioconférence tawi ko leydi ɗiɗi comité o noon ko leydi ɗiɗi woni Mauritanie Sénégal kala ndenɗi ɗum e kala saaha kala lewru ɓe mbadda batu par visioconférence ɓe mbawa kay yurnitade to golle ɗe e jarata délégation hanki o noon ɓe kawri tigui ɓe joddima ɓe kawri e ɓen guilay société kalfinaɗo ko fate mahgol pont e halfinaɓe ko fate rewinade golle ɗe kamɓe kala ɓe jooɗi ɓe kawri ɓe kolliri kay ko fati tigui inauguration finale tawi ala ko ɓeydete hen hay ñalawma goto kay udditgol oɗo pont wona tigui koye lewru mars 2027 woni tigui hitande darotoon 2027 so tawi kay ala ko faali ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le CNC NC woni centre national de cardiologie ɓe hen mbiya hôpital cardiologie mo Nouakchott ardiɓe hôpital o ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi cuumu kulɓi ɓe keeɓi kay cuumu kakkinigu hanki jamma e nder dépôt woni nokku kay to ɓe moftata to dépôt kay to rendinte dendagal déchets ji woni tigui kurjuraji hôpital o to heewi moftede kay tawa ko heewi ko duppede walla bonne on nokku noon ko ɗon tigui teska waɗi cuumu ɓe kolliri noon hay goto gañaki hen hay goto kadi gañaki hen haydara kadi e matériel ala ko boni hen nde won noon kay cuumu ngu wawi maîtrisede ko ɓuuri yawde e yaccade habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jeena ha toon to Kédougou Sénélec woni société kuɓɓammo leydi Sénégal ɓe kolliri aljuma hanki capantati e goho lewru janvier wonde kay coupure électrique e nder ma teske coupure électrique e nder yoga guure kewɗe taweteɗe e nder région de Kédougou ɓe kolliri noon saabi kuppugol courant ngol woni tigui tajgol courant ngol ko pan tawi ko réseau électrique caɗele ɗe noon caggal nde ɓe jiiri ɓe tawi tigui caɗele ɗe yiita tigui koye ɓoggol courant woni câble taweteɗo hakkude nokku to wiyete Gongolimbi hakkude mum e to wiyete Niagalan ko ɗon tigui pano taweteɓe tawi ɗon tigui pano ko tawete ko ɗum saabi ɗon tajgol courant e nder yoga e région ngaji Sénélec noon holiri tigui wonde technicien ji mum ana darino doole mumen ponno kay gam fewdide oɗon pan ko ɓuuri yawde e yaccade ha dendagal région kala wawa heptude kuɓɓam mum hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall gardiɗo gonnoɗo kay hoorejo leydi Sénégal taw kanko ardi kaɗo landa wiyete ko APR landa ka noon ɓe mbaddi junggo e fandu kay e mouvement biteɗo mouvement Diomaye président 2029 junggo e fandu noon ko hollirde mette mabɓe kay hollirde mette mabɓe kay e hollirde kadi ɓe jaadani e ñiŋoje kay e konguɗi kay bonni kuccinaɗi e khalifa diine kuccinteɗi kay e khalifa diine ha tengti noon e oɗo khalifa biteɗo Serigne Moustapha Sy Al Amina tawi ko militant ji PASTEF kuccino ɗiɗon konguɗi faade oɗon khalifa kanko Macky Sall noon siftini tigui o siftini tigui leydi ndi ardiɓe leydi ndi e saaha kay nde o ardino leydi ndi kay o jaɓata hay goto kay ine bonira needi diine o walla ne bonira needi goto e galleji
galleji diine ɗi ne mbawi fodde kala ko noon kadi mouvement Diomaye président mouvement président 2029 kañumen kolliri tigui metti mumen no fewi ɓe kolliri kay ɓe jaadani kay ɓe beltaki kay haydara e wadde ɓe beltaki haydara e ko kay ko waɗa e Serigne Moustapha Sy Allah amina ɓe kolliri tigui ɓe jaadani e ɗeɗo gueɗe kay ɓe jaɓata kadi hay goto kay e nder leydi he ene joofo en ardiɓe diine e nder leydi he tawi ko konguɗi ɗi pewani ɓe erima noon dendagal classe politique ɓe erima noon dendagal classe politique Sénégal no didorno nde kormoto kay dendagal responsable uji ardiɓe e galleji diine ɗi kala ne mbawa tigui hormede mbawa tigui hormede e nder leydi he no didorno APR e mouvement Diomaye président 2029 noon nana darni kay nana darino dole mumen ponno yidde kay ñippude oɗo musiba kay saabu kay anje ko wiyete crise politico religieux naata e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko asata hanki capantati goo lewru janvier wonno temedere sappo e nayyi ɓiwola lawol woni kolola woni 114e édition ziyara annuelle mo lewona Ndiassane arno no toon noon notitade e dow inde laamu leydi Sénégal ko jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate transport biteɗo Yankoba Diémé on noon ardi toon o ardi toon e sete timmuɗo no fewi kanko ministre o noon ƴetti toon konngol noon o ƴetti toon konngol noon e kanko e yaadiɓe makko kala ñagade kay khalifa o nde duwanto leydi Sénégal nde leydi ndi wona tigui e deyre nde leydi ndi kadi ɓamtoto hano hannirta ni o holliri noon wonde nafoore e darde khalifaɓe diine e nder leydi Sénégal wona hunde famɗude guila e fannuji kay ko fate ɓamtare leydi ndi e ko fate no jaam duumiri e nder leydi he kala khalifaɓe diine ɓe nana darino dole mumen ponno o haɗani ɗon tan o holliri kay wonde o holliri kay o haali ɗon kadi wonde guila kay ko fate golle e darde oɗon biyetenoɗo Mame Khalifa darde mum darino Imam Khalifa ne darde mum darino e nder leydi Sénégal nden o tottiti micro noon porte parole Khalifa o noon biyeteɗo Serigne Babacar Niass kañum ƴetti konngol on erima laamu ngu Sénégal kay nde wattata hakkille mum no fewi kay e guure tokose woni tigui monde riɗal watta hakkille mum no fewi e fannu ndema saabu kay o holliri wonde ko ndema tan ɓamtata leydi ko ndema kadi nawrata leydi ndi yesso o erima kadi laamu ngu nde ɓeydoto wattude hakkille mum no fewi e sukaɓe woni jeunesse leydi ndi mbawa hokkede golle ndo mbawa tigui gollineɗe keeɓa golle ha no hannirta ni beele hakkillaji men ene keeda e heddade e nder leydi ndi o holliri kay ko oɗo saaha kala sukaɓe hewɓe kay fiyoɓe e ɗeɗo maaje kadde hen feccere hen tilfo ene wasa pittali men e ɗeɗo maaje ala ko saabi kay ɗeɗon ɗanne clandestin wonde sulsuɗe ala ko saabi ɗum so wona kay wasde gollade tigui wonde wasam gollagu wonde chômage ko ɗum sabuto ha hewɓe kay ne piya koye men e ɗeɗo diƴƴe gam ƴeewoyde gurdam moƴƴam toon to dongre Europe ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen armée koninkoɓe leydi Mali ɓe keeɓi kaɓirɗe kese pula jaaduɗe e jamanu ɗum wonno ko ñande capantati lewru janvier gonɗe ɗo to base aérienne mo Sévaré kañumen jaɓɓi ɗiɗon dronaji tawi ko kese pulɗe hinde akinsi colonel général Oumar Diawara kañum woni chef d'état major général des armées o jaɓɓima ɗiɗon dronaji tawi tigui o jaɓɓiɗi koye juuɗe ministre mabɓe de la défense hono général Sadio Camara kañum tigui halfinimo oɗo matériel dronaji ɗi noon ɗiɗo dronaji noon ma ɓeydu kay hattani e sembeji armée leydi ndi kay ha mbawa habtade ko fate terroriste e pelle joguitiɓe kay e ɓeydude nden ka e kisal leydi ndi ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keɗoɗen Mamadou Kassogue noon kañum woni jagogal kalfinagal ko fate ñawoje e haqqe innam aade nder leydi Mali o bismima o jodima en audience e nder bureau ji makko toon to Bamako aljuma ɓennuɗo e biteɗo madame Le Anna Herman kañum woni chargé des affaires leydi Canada kañum chargé des affaires ambassade Canada e nder leydi Mali e to leydi Niger kala o mo jibu jonde nde noon ko yidde ɓeydude kay ñastade e landade cehilagal kay e gollodiral hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi hakkude ha tengti noon e fannu ñawoje woni fannu justice ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen ñande aljuma ɓennuɗo koko hamni yurmini waɗi e nder Bamako lamorgo leydi Mali saga 21h
ha woni 9h jamma ko debbo goto noon kañum weddi hoore mum e nder maayo ngo mbiyata fleuve du Niger o ngabbuno noon koye dow pont biteɗo pont Fada eɓe mbiya ɗum kadi pont deuxiéme pont mo Bamako ko ten tigui o ngabbi e dow oɗon pont o weddi hoore makko orno noon kanko debbo o ari koye dow moto taxi nden o jippima e dow moto mo jogui sakkos makko waɗi gueɗe makko tokose o joguiɗi ɗum e ɓolol pont ko ɗon tigui o ngabbi o fetti diwal o mabɓi e nder ndiyam he nden koni koɓe faabu noddama noon gari tigui e jiilaw gonno tigui kay jiilaw en keɓani noon kabaru so tawi goskiji tawi kay ɓe jiitimo walla o yitaka kono noon kam kono tigui commissariat des police mo Bolimana udditi hen enquête mum beele ande kay moni kanko e holko saabi kadi omo warto e ɗam ɗon ndiyam ha joni habaruji men demgal Pulara seno mima to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama Alassane Oumar Mbodj en ñaguima yafuya caɗele karalle en jogui probléme caɗele karalle seeɗa en donki jokkodirde e musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri noon puddorɗen ko to leydi Israël laamu leydi Israël ɓe koliri tigui ɓe mbaɗi koɓe mbino kay so uddidde keerol tan woni keerol bitengol keerol Rafah woni tigui frontiére Rafah ko damal gotal noon gongal kay hakkude leydi Égypte hakkude muɗum e Gaza ɗum noon ko aset hande 1er lewru février damal ngal uddita seeɗa sabu kay ko udditugol ko limité ko l'organisme noon Israël najo biteɗo ko gatta kañumen tigui halfina ko fati tigui e gestion ngal ɗon damala Gaza noon e Israël ko mbaddi kay trêve woni tigui ko mbanno cessez le feu ene cifodiri kay wonde fiyande yo darto hakkude mabɓe kono haɗani kala saaha kay leydi Israël waɗa bombardement ji mum musdino feewi kila cessez o feu le feu no waɗa faari oɗo saaha joni bombardement ɓurɗo musde kay mo leydi Israël waɗi toon to Gaza ko ñalawma aseta hanki capantati e goo lewru ndu saabu ñalawma hanki o nder on bombardement fodde capantato e ɗiɗo neɗɗo tawi ko Palestine naɓe jeeyaɓe toon to Gaza mbasi hen pittali men koto leydi Suisse paaɗen bilan cumu mbannogo ñande jamma capantati e goo ne wiyata 1er janvier 2026 e nder baara e nder boîte nuit goto bannoɗo toon to bannoɗo e nder leydi Suisse to wiyete Grand Montara to Suisse bina ko mayno hen ɓeydima no fewi bina aw yarano ko 54 o neɗɗo mayɓe hen jamma walla seskama noon suka tokoso mo duuɓi 16 barmunoɗo hen guila nden wonno ko juuɗe safroɓe o hooti e joomi ko asata hanki 51 lewru janvier ko kanko watti 54 e goo neɗɗo wasɓe pittali men e oɗon musiba koto leydi Ukraine paɗena bombardement mo leydi Russie ɓe mbaɗi mo mbanno kay ɓe mbaɗi beddi tigui ɓe mbaɗi ɗum koye maternité goto on bombardement noon memi maternité goto e nder wuuro witego Zaporizhia ɗum ko aleda hande 1er lewru février 2026 hay goto mayani hen kono waɗi yimɓe jeegomo barmuɓe hen tawi ko wonnoɓe e nder oɗon maternité ha joni habaruji men joolam jaɓeri koto dowlaci tentude Amérique paaɗen to dowlaci tentude Amérique noon ko tempête woni tigui won peƴƴere mawde no fewi tawi ko glace yadude hendu kañum woni ko tawate toon aleda hande 1er lewru février 2026 dowlaci tentude noon ha tengti noon to worgo leydi ɗi ɗum noon saabima kay ha yagara tigui herƴino fewi woni tigui wawi tigui yagara o herƴino fewi ñalawma hande o to Californie noon ko guila hanki kay gonka mabɓe kay musino ɓeydi musde no fewi laamu ngu noon erima yimɓeɓe kay nde keddoto e nder galleji mumen mbasa yaltude e nder en joga kadi hulhuli galleji bildiji kuuɓeje kewɗe kay ene hulhuli kay yataw joganani yadde saabu kay glace kewɗe nana yani e dow bildiji ne ɗakki toon ne congéli ndina teddeni noon yataw jogorani yandinde yoga e bildiji galleji to Californie nord noon glace o jippima toon ha kene qime 52 centimétre so tawi ko nokku to mbiɗen Tennessee toon noon nesa saami toon kene wona kay kene ɓuura nogas e 3 centimétre ete kadi glace o yaadi koye keneli mawɗi no fewi woni tempête kabaruji men deɓam Pulaar joolam jaɓeri udditi tan koto leydi Iran to leydi Iran noon hoore jaggoɗo leydi Qatar tawi kadi kañum woni chef diplomatie mo leydi Qatar biteɗo Cheikh Mohammed Ben Abdourahmane Al Thani
ni o waɗi jillu makko aseta hanki o capantati e goho lewru janvier to Tehran laamugo leydi Iran o joddima noon e ardiɓe leydi Iran woni koyɗe makko kay e yidde makko ko dogde koyɗe jaam dogde masala kay beele guerre e kulaɗo kay ne jogori wadde ɗamini wadde hakkude Iran e dowlaji tentuɗe Amérique beele oɗon guerre ene wasa huɓɓude musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique fonno wonde ko Alsana Oumar Mbodj en donki heɓdemo caɗele karalle kettiki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on